nini mai muhurata no muhurata kadi do ko sedoya ngam to sedu wari mo ya hay mo sedoya anduro an remowo hikka bo Allah hawti en ha wakkati ndungu timmi sheedu waddi hoore wakkati bo wadi ko eggobe tammi eggugo en nayi mabbe daga jiha yago jiha lesdi yago lesdi hukuma pamara yago hukuma pamara ngam may ngati hakkilo onon durobe ngati hakkilo onon remobe banda to nyande to wodi soyde narra saka modon ko hani ngadon jawne jode saka modon narre ngade sulhu kanju waddata jahal yeso wodi ardibe fere be tiggi hander labbaaje modon biyetebe ardibe CRN kambe do hukuma nga sashfo common ground on tiggi be ngam tabbitingo jonde jam saka durobe bere mobe nder jiya Taraba enan tabo Adamawa ngam be do kawti e hukuma rento en hitotobe non bo kadin ardibe bana jowro en ardo en enan tabo ko nandi be non ngam may to hunde tawi ma ta hosu jabrude ha jungo maada hosugo didaadi ha jungo maada kanju on waddata hapre saka durobe bere mobe amma to hunde tawima yaaru bojjiya hani a yara tabo hosu jabrude ha juude maada Allah tabbitini jonde jam ngate hakkilo ha wakkati eggol ta kokke bikkoy naibo be ndurda be maaji ngam may hadi jaata fu tabbitide mawbe don tokkide ngam kambe andi bote jonde jam Allah tabbitini jonde jam der do dum noddandu on daga Plaku FM yola enan tabo kudal be search for common ground ngam tabbitingo jonde jam saka yimbe be dido duro eremo dum fu dum hunde go on jara